Parce que ɗum annike quoi. A faami? Eyi. Rese ɗum to, a weccitini. Ok? Eyi, wat. Merci. Fanku, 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 fanku. Merci. Fanku, non. Jalikatu, ɗum alaa hakkunde men. C'est bon, c'est bon. C'est bon, s'il te plaît. Miɗan ko ngol ɗo mi rewata. Jokku ɗo, sa jokki ɗo tout droit. A yehi haa ka carrefour. Mo lannda ɗo ɓe hollete travaux. Awa. Ok? Awa. Edda e moodi ma numéro on fe. Awa. An kadi accu, nana ko mi woni wowlande ma kon. O wayi, ɗum ɗon fof wonaa ella. Kono anndi ko honɗum faamata? Piiji goo hila waɗa ko sabu ma waɗintan min. Min hannde mi wonii mo ko ba haajan alaa e ɗin piiji. Kono an kadi ko yaa faama. Wifi an kadi accu ɗon piyeeji ma wifi. Ko sabu ma. Si a yii lan waɗa on jooni ɗum fof ko sabu ma. Ou bien Jalika fof so waɗa lan ngol. Ko sabu ma fii no yaara yeeso. Ɗum woni mi waɗirande ɗum no. An kadi accu faama lan. Mi jeejii ma wifi. A won lan jooni honto wonɗa. Ha? Ko ndiyan? He wifi, he wifi. Wifi a waray lan. Wifi a waray lan hakkunde ma e Allah. E wifi. Honto, al honno? Algérie? E wifi neene jaara. Wifi mi jeejii ma artu. Wifi si a anndinii ko fewndii ɗoo nii nii hakkunde e Allah, a weltanto lan. Naafira ɗon kan sa arti. Mi senndina Jalika e moodi mum few. Nii nii lan jogitii mo lan haɓɓi mo ko haɓɓi mo haa yoori keŋ. Nii nii ko min anndi fii moodi makko. Yeetike e moodi makko kadi ko jinndu o yalti. O kelliraa e makko ɓe o woni. Ɗum ɗon fof ko fii ya ar naata. Kono sa araali ko honno mi gerdata? Mi jeeji ma mi fii artu. Allo? Allo? A coupé? Ina mi gerdata fii o fof. Mi kiri gerte ɗe fof haa o to jiiɗa. O yehi, o maayay, wuuray, heɓay, mi annda. Allahu lamɗo rek kadi. Debbo bono golle ko goɗɗo moƴƴa. Ɓay ɗum ɗo ko hakkeeji ɗin woni mi hettude ɗo. Kono gasi. Ko hakkeeji o Jalika ɗi woni mi hettude ɗo. Kono min kadi si Allahu lamɗo jaɓi, si ɓiɗɗo an o artaali, mi huuwa e Jalika ko mi huuwaali mo haa hannde. Mi ɓurte huuwugol Jalika tanke wifi artaali. Jalika ko woni ɗon mi wataali. Tawi so o maayi mi haɓɓa e furi on ɗon. Si Allahu lamɗo jaɓi. Ko ɗum mi haalanno ay min mawɓe kawtal ɓe. Onon ɓe faamaali. Ko ɗum si non nde men ngal wattane. Donc inuɗa o brique ɗo yonata. Ah, nde ɗo yonata. Awa, en laala. Ay, nde ɗo en ndaaray. En duwa ɓeydeede. Jalika. Immi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Immi. Immi. Wona ɓe mo ko kanko ni. Antitim. Wona oɗo wonane ɗaɓɓitode balɗe fof. Abi. Ok, walla. Dari taw. Jalika. Jama meɗen. Min anndi ko mi faala. Accu mi ndaara. Min mi yettoto. Jooni no wiirɗa noon. Mi ndaara yaasi ko janngo. Mi adday. Mi noddete waɗa retrait ka compte am. Nani? On mi ɗo taw. Mi yawa on nanan ko honto woni. Parce que mi waawata debbo jombaaɗo yo immo yaltira ni. E habbolan. Ɗo woni mi une semaine, ka quelque 2 semaines. Min mi ronku anndude o ka woni. Min hay mo wari noon min nino ma yino ɗum. E fittugol. Yehi ƴawa ka oto toon ɗo rato. Yaw ƴawa ka oto. Yaw taw toon ƴawa, yaw toon, yaw toon. A faami ko min toon. No min miro ma noon. Sagan ɗo. Ko yo ndaaru. Mais cette fois-ci, mi waawataama yoɓude dey ɗum ɗo. Min ngol ɗo mi yoɓete suudu yele 25 millions. Haray no ɗuuɗani lan nini. faami. Ndaaru, we, enen ɗo ko enen wallindirta. Ko enen tigi. Voilà, sa yii mi ƴetti min mi oɗo chantier kadi sago an ko be an, no woodi ko mi tikki. Nani? Jooni hara en haaldi, noddaa lan. Fii Allah kiikiiɗe, sa noddii lan, min mi ndaara yeru ko mi waawata. Nani? Mi jonnete noon avance 10 millions. E 20 millions, 25 on fof wata ɗon a ɗuyta e moƴƴa non. A ɗuyta e moƴƴa non, kono 10 on mi avancirte ɗin non, an natan ɗan golle ɗen fof ɗo. Min kadi min mo ɗo kisan, mi yaha min e oɗo min yewto. Awa, bi janngo oti fuɗɗoto. Awa, yo mi yetti. Mi howtiigoy, ɓay ko ko mi ɗo, no ŋalɗini mi. Awa. Min a waata la wolangol ɗum. Min a waata la yetagol. Kele ka foti ken. Wolu lantoɗa min kon a wolde ko. C'est que min kadi na e sago an o fuutori o dogu, har lan yalti. Har lan yalti so fuuti o dogi. Donc, min kadi hara ko faale an on o dogatano, o dogatano quoi. Mais ati mi yalta tun o dogi o yehi quoi. An jiwno wawa ma lawagol hakkunde ma e Allah. Non, ɗon o laawike lan nani. Ɗon o laawike lan wallahi. An ko a taafuuri. Hakkunde ma e Allah, ya anndu ko honno mi yangol fii nanngugol mo. Mi nannga mo, ya anndu dépense ko mbuuɗi an jillinaade fii makko. An wedata, urta hunnduko an o laawol. Urta hunnduko an o yaha. Hi? A yehi ko moodi makko. Non, mi yalto, mi yalto. Mi faalaka mo yehi. Sinon, si anndu goɗɗo so dogi ko laawoto ɗum, ko ɗon yarata. Donc, onon ɗon woni ni, si mi yehi ka moodi makko, mi taway mo toon. Mi anndaa ɗum. Mi anndaa. Te non ko fiyon no wiide mi yehu toon, ko mi yehu ko mi du ko yiyete toon. Onon, si ara yaare no gasa ɗon anndi fii makko. Sa yo min ni mi yehu ka moodi makko. O gasa ɗon anndi fii makko, ara ko toon o yi. Goonga no welama. Goonga no welama. Ɗan heɗi. Mi faala ya yaltu ɗaɓɓida Jalika. Ko yiwɗa mo, ko yiwɗa mo, waɗ mo lowande. Jooni mi elmin mo, ɗon anndi. Ko min wawla. Mi haalani noon depuis mi wi taw déjà min si mi elmina ko wiɗon o elmintaake, in ɗon ono mi elmin niki ka. Ɗum noon mi wi'uma. No. Si a yi'ii mo, ko min wi'i waɗ mo lowande. Jooni mi elmin niki, mi elmin Jalika mo, mi elmin mo. Waɗu mo. Mi elmin mo ka. Ko min woni waɗu. Y a pas de problème, mi fotti. Ko woni ella an on fof min ngal ko sa yiitaali mo. Parce que sa yiitaali mo, a ukkoto, mi ukkoto. Ella an on noon min kadi, mi yangoto, mi yiyam. Mi wara ko faam. Si a ɗaɓɓitaali mo, wi'uɗaa waɗɗaa ko mi innu maa kon. Si a ɗaɓɓitaali mo, waɗɗaa ko mi innu maa kon. Min Neene Guli. Mi ƴettante ndi adi hannde. Anndi mi anndo min si mi ari taw kam mun ɗo. Mi wi acca mi kene wolde. Woni ko mi wi ma ko. Min mission janndi taw si mi ari mi yiɗa son ko quoi. Gorto kartal ngal ba famon no ɗuuɗi mi yiɗa ɗum quoi. Si a waɗa ko mi innu ma ko. Woni haa Jalika hewti ko moodi makko. Mi yahay han ton, mi itta mo woni. An kadi non anndita, a daɗata. An e makko, haray wayno aduna on. Haray wayno aduna on. Si a waɗa ko mi innu ma ko. Ɗaɓɓude Jalika haa ko yiɗaa mo. C'est que, est-ce que mi yahata? Anndi min des fois ine waɗode ɗo, c'est bon. Min jooni mi yehi. Yaw. Mi haalni on tun. Mi haalani on ko. Mi waɗay ko en ɗon ko. Mais onon kadi waɗay ko min kon de. On faami ka? Faami. Ya, tano gasa mi waɗa jooni gol ko ɓaawo kuur mon ɗo, parce que girɗi girɗi no ɗum, min mi yiɗa son ko quoi. Mi yiɗa son. Min waɗay ko mi waɗa. An dalaw. Ɓay tun Jalika yehi. Hiɗen anndi Jalika e hocca si yewtidi. Secret an o annduto. Ɗo woni Jalika e moodi no yewtude. An o bonɗo o programme am taw. Ñammeji fof so maaya. A seede woni bandiya. Mi faala ya jonnan explication très claire e ɗum ɗo faa. Ko honɗum yaltinma, ko honno yaltirɗa? Sa yi ya e ngari min no mi yewta ɗum ka kamen. Parle-moi réellement. Miɗo hooli ma koye tagi honɗum to. Ko honɗum feƴƴi? Wacca, un jour mo waccuɗaa lan, suudu innuɗaa lan, ete yaada ko sentir. Un jour, ɗon nan letti debere nde. Mi yaade ko maakiti. Ko laawol maakiti mi fotte.